kanko mi jiilu darogal ma ha tan to ndawanɗa aɗa yiilo daroɗe aɗa jarto tan mata yani joni ko ɗo jiiɓi ari ɗo en hajjiri ko wadde joom suudu muɗum haaɓe ceeɗi tan gueɗe bolle puyɗeje tan ɗe ngara hoore ngala laas taade ceergal yani laabi tati sariya waɗani ni yo won hay galle ɗo ɗum noon min ballamo hono no yehiri wuuro walla min ballamo no goɗɗo ƴeftitirimo lumbere ɗon so seeri hajjil wawi ƴeftirde joom suudu taade ɓe jiɗodiri somi faami ko jiɗɗa haalde takma softande toon koko ko humtande woni ko toon wona ɗum de oto hakkille ma kadi oto nawton hakkille ma o nayi min hon ko koddigal ɓoygal noon so moƴƴi tan ko enɗam wontata min ko ɗum nayi min toon min jiraɗo ari ha ɗon woytunimamami joni noon taade woni ko noon haajiri minen koni hannde ko minen Allah ardini wuro ngo alay saago min jaa hen koyɗe moƴƴe Mamoudou de an ka chef de village walla ka chef de quartier walla ka imam walla jinnaɓe mumen ƴettuno ma ƴettuno hajjil e sohnaji mum tege junggo ma an holko woni hen probléme ma an saka aɗa wiyami tan mi yahat mi yatta aɗa ande yaata ala wona noon mbatten gondigal moƴƴal e koddigal moƴƴal ɗum ene wawi jibinde foof so tawi bande dañi saɗede a wawa darnade bande saɗede an holko ngal koddigal holko nafata saɗede holde joom suudu makko o mbimami koɓe serɓe telu dawgal ngal lumbi an ceeraɗo ka yo ƴettu bagage mo yiya ko waɗat ɗon kono ɗum fof ko ma julɓe kaala hen ay koddigal hoddude ɓerɗe ɓuuri hoddude cuuɗi minen min ko ɓerɗe min koddi nani eyyi accu tan bujilam sa hoddirama ɓernde kam ko ceeraɗo kala no foti humtanede ma jaaha toon te an min ɓuuri kam hawde Mamoudou de an sinno tawino ko jumaji ɗi noddini fajar nden kam a ɓeydat suddade te an ɗo dewgal boni fof mbiya ka jawo toon jokkere enɗam ɓuuri turade ene tukkito jokkude enɗam ɓuuri turade ene tukkito mimi yiiɗo ceeraɗo gotol a yahani mbaɗɗaɓe arage ma ha huwata nafta wuuro mumen mi yii ceeraɗo laabi ɗiɗi mi meeɗa yiide jahaɗa toon jokkoyɗa toon enɗam ha on nawta wuuro mumen joni koko seera ko laabi tati aɗa andi humtunede nani hen Mamoudou min a wawa kam fosade kono noon kadi wonko jumɗa noon a juumi ɗon jumre mawde ɓeeɗo fof ɓe mbiɗa ɗo ceeraɗo goho ceeraɗo ɗiɗo ala hen fof mo bannum gorko walla miñum dari ɗo henna ko oɗon miñum ari ha ɗo mo miñum dari o noon on hokkimi doole alay saago ɗum yaahe saabu so yaha ko felore mawde jibinta force ɗum kam ko yeyate julɓe kaala hen julɓe so mbaddi ko julɓe foti haalde hen Mamoudou joƴƴini yahama a yahani aɗa andi ko nawanma aye desal ngal ƴettitoɓe ko ɗum nawanma to min mbiɗa andi jikkuma trop mbiɗa anduma no feewi an wona jokkere enɗam jokkoyta ko dañƴa te mi andinma gueɗe pour jaaha toon tan kuma an debbo goɗɗo tawta kam ɗo Allah na seedi wallahi Mamoudou somi wulnani diwlin ha wawni juppumi ma an te mi wondanima ɗon de jallo yomi juulan jaygue kono argay noon ki so hayso pour ƴeftiten ndene kay fof ko jokkere ɗam tawde koko lumbi dewgal ngal koko lumbi mi anda ko lumbi mi anda ko lombaki mbiɗa andi jikkuma no feewi goɗɗo ɓileto mbimami min haajam ala goɗɗo si yiiɗi worɓe temedere ɓilo kono mbimami a sa ɓilimo sa arti ɗo somi yuppanimo diwlin yomi juulan jaygue ko kalanmami koko woodi eyyi min nani joni mbiɗa wawi yaade wona sa yeeyi 10 minutes dokkumami so accima toon sa tawti kam ɗo aɗa andi mbiɗa anduma Mamoudou kono an galle mabɓe ne foti noon nde jahmi tawa 10 minutes yoni ɗum kay oto kamko boni kam hay so kamko 40 minutes kay kono 10 minutes kay ɗo ɗon jettoytom tawa 10 minutes yoni Mamoudou mi wawa hen jokkude enɗam wona ka jokko yow enɗam eyyi jokku enɗam doole dog tawde ala oto ala saret faw koyɗe maɗe piya ha muusa 10 minutes wona accuma toon sa tawdi kam ɗo ala 10 minutes famɗi joni ballodiren ɓeydi hen 10 goɗɗo kam wona 20 mi ɓeydata mi wawam ɓeydande andi ko jiɗɗa ko mbiɗa andi ko jiɗɗa te wawa kam haltinde goɗɗum no haaldu sesno nawle nan ɗo ƴiyam nan ɗo
an mbati neɗɗo no wawi ma haaldude jam tan ha daña jam Mamoudou de par ce que an subaka fof mo pinɗa aɗa fuɗɗo créade probléme mo hay goto wawa famde hakkude mi seeri ɗo mi adda yiɓe ɗo an Mamoudou de mbati an wawa toppita rewma goppa rew jannoɗo bojel o koddiɗam an koddiɗo ma suuɗo jaaha ngara 10 minutes nokkumami ala wat ve mi waɗani wiyede Mamoudou de wat ve aɗa andi ko woni ka jawo walla yahani mi yahadde ka jawo yo koso 10 minutes 10 minutes 20 rewɗo sakko feɗenam ɗum 20 10 20 ala 20 mi jettotomi 10 minutes on wawi hen hande mi rendindeɓe haade kaldigal ma 20 e kartal ngalam Mamoudou non mbadi an wona yetto tan mbiya debbo hoccu bagage ma hoccu bagage ma jaa mami namde ko rendindeɓe hay annen an déglo probléme no yahna litti yak addi probléme wona ka kuɓɓo yo wuro janan ay déglo caɗele haɗata ko moƴƴinde kono wona yaade aɗa foftoyo ko yawti aɗa artira ɗum 10 jaa 20 mi arta Mamoudou a leloto de mi lelo mbiɗa jokkoya en dam saɗa jokkoya en ɗam ya 10 10 d'accord jungo ma min kay fakta jokkaro 10 minutes ko fiwo ɗon Allah mi seedi wallahi si 10 minutes accima toon sa tawti kam ɗo hay hôpital ala ma gueɗal wona bone goto yonani mo kono mbiɗa fatma ɗo min caɗele maɗe mi tampi mi lorimo mi lorli kono mbiɗa fatma tan si 10 woppima toon ma tawtam ɗo te an min so wonano sa hirsude Samba an wonno hay yaade yaata par ce que jikkuma moƴƴani hay dara hersani minen o gorko mi anda fof tomi paade o gorko subaka fof caɗele subaka fof lorlo minen kam mi anda komin duwoto komin ñagoto ko est ce que Allah na jaabi min oɗo Mamoudou de mi ñaaguima jemmo mi ñaaguima ñalaw mi ñaaguima subaka mi ñaaguima kiiki min joni hayko wona waktu mbiɗa mi joolo te min mi horima ande fof ko holno mbaɗanmi ha mi moƴƴitina Mamoudou de min ɗum ɗo fof no haawi kam mais ma tawtam ɗo mi watta hen débat bo mbeɗa andi no mbaɗatmami ko paami wadde ko mbiɗima andi inchallah sabu caɗele ma ɓurti rewɓe mbawari ko fof min mi wawanani ɗeɗo tamponi kam ɓe rokkunoɓe mo fof cuuridi kam Allah no seedi min joni hay somi yilli hunde mi yirti sax hakkillam ala yam Arlen ada seytani kadi nder wuro neɗɗo Samba wona nder galle neɗɗo manni sa wawrani joom galle ka jarani gonɗa e galle tawi haɗa jogui joom kaldumi noon yo neɗɗo nan sa wawrani joom galle wallahi so neɗɗo jogui joom wonta e galle janan taw joom galle o yiiɗa ɗum hem hayso jiidi baaba ɗam nder gacce bonde ceerno Mahmoudou an noon kom tikkanɗoma wayri kam de mi wayranima de mi wayri ɗo kono mi wayrani hennadema sel so mbaɗɗa aɗa jaam de so jawonema mbaɗɗa tampere mawɗum mbaɗa ka bannoɗo voyage wallahi mbaɗani voyage Mamoudou caɗele aduna tan est ce que gueson ga naggoni ga ɗe balɗe naam goɗi jananoɗi wallahi on waji ɓinnoɓe naw tan kono aɗani min kam meɗa andi affaire o fof no yara gonga mi tigui sawo tan ha jaggu coggumi ha gartiri ɗo de mbayrono mami wallahi minen komin tani ɓiili yalaƴnoma gonga Mamoudou acci simmi tan carrément ɓooyi e Mamoudou ɓooyi mbaɗɗon tampere simmen simmen sangara fof woppi a woppi fof joni woppi haala joni e tuubi ala fof keddorima hankkadi andi kam guil Dieynaba jaggu matan pewɗa ayi kadi ngal demal mawɗo kanko woni docteur am an ɓingal ngal no wuuri hunde koma caggal ma hunde koma caggal ma oto hawto ɓiije noon oto jibi woni ɓingal ngal no wuuri oto jibi woni e mbi mbiɗa ɓi Dieynaba ono wuuri woro oto nam ɗum min addimi ɗo ko jibi nde ko bonnoma neydi o deeda o boyni jibi an gar mi ƴewde jibi namdo galle o min jibi kam joni galle kay ko adda ko an o goto woni ɗo ko an o tan ko
ko an o to jiimi ɗo de ko an woni galle kay mamoudou min noon ɓurani taw namdami hooram walla namdami joom suudam ay hajjil jibi de ko noon jiiɗi wi'a wona wiya kay ok wi'a tan min gandumi so baba ne yiile to jaltuɗa ɗo ko ɗon kanko yalti ay ko ɓawlte kosam ko jeeyaka heen o ko miñi onon jiidi baba goto so mi wima to noddanam kaari kay mi waɗanma tan ko noddude kono mi anda to woni naggam naggam walla o mi noddata ɗum hani ɓuuri Moussa aduna fof noon wiyeede men nande jiiɓi ɗum kam wiidemi ɗum hay tan taƴƴi tekti kam ɗi tan piilaɗe e daande ma he jaaha ɓurni wiyeede men nande jiiɓi ndeke noon ma tekti ma piile daande ma sabu oɗon nandi min ma hirsinima ala ɗum ni wandu ni wonko serta e wandu bandum ko an e jibi on certani eyyi ya noddunam jibi Iblis wona Iblis wiyete ko jibo wiyete o kay Iblis galle tan bil ehe bil an kakkuɗaɗo hajjil ɗo neɗɗo ko foti no julɗo no mani mbiya ɗum Iblis astahfirullahi allazi yo Iblis yaafumi yarlori o hay Iblis ɓuri ɗum ayi noon oto yejjin noon kala ko kiwiɗo e galle min mi haalnama salamu aleykum mi haalnama foof ɓaal yaw sermon arsel jambol kay aɗa jam jambol mawɗum mbaɗa hajji jambol mawɗum mawɗum alhamdulillah hajjil woto yakoto galle ma o woni ko kewiɗon enen ken hoddiɓe ko Allah waddi en gallam nen ala fof ko kewarɗo e galle ma hay taw mi sinani an holi kaaɗi janɗe ma haɗa seere joom suudu ma oɗo accident yanata tan emin ɗo e wuuro he emin guuri min mayani min koro hen feere timmude min jiiɗi addude ɗum ha hakkude ma e debbo oɗo dakto par ce que min jiiɗa wadde feere muk kono serdo on an ɓurnima o de eyyi joni noon feere nde kam ko ɗon tan mbaɗen rewde alay saago taade woni laabi tati ceerle woni tati goɗɗo ɓilo ɗon jawdi ma daneeri ndi kumɗa ndi no mbaɗɗa tan Mamoudou ceerle ngala seedeji Mamoudou ceergal a haali haɗa jiiɓi tan an tan debbo ma ɗum koye wawa ittu dewgal Allah yoni seeɗa oto fof oto tampina hoore ma joni noon jawdi ma daneeri ndi ndin ɗo min mbeɗa wawi waɗande hooram tenga a faami mbaɗa tenge hoɗ debbo o joni o wona debbo ma min jimmi ko wasa ɓoccitadema jimmi komi mi resamo jummuno so yonti mi seeramo joni noon taw ko mine ma mbaddi ɗum mi waɗa tenge mbaɗa mborango noddemi bandiraɓe anu ceerno mo jafata haala koko mbatta hen ɗum kam ɗemgal e ñiiƴi koddi kono kaɓa eyyi o siko wonti ngol lilnoygol toon haɗa taari haɗa ronti haɗa rado haɗa abbina wuuro ma o mawna eyyi o minen jiiɗ baaba eyyi haade woni tongue rondo ladde kadi tongue rondo nder wuuro won a jaltunoɗo ɓuurani no ɓooyi eyyi mi siftoraji ya ayuha allazina amanu kutub aleykum siyam wo maaro waala wo parfume ya bongo fof ko maaroji eyyi ɓurko hen wadde luƴum tan wawi ñaame wadde haala yoɗni safeji haɗa nawa kay o mawna mi humana mi woddina si lebbam jeeɗiɗi walla lebbi jeenayyi mi tottit ɗum nden nden mbarodiron en ɗam mom bona min jimmi ko fewnide en ɗam mom am ko hay bonde ɓuuri nen miijorɗa kam jo aɗa andi kam joni oɗo tata onon jiiɗi baba tata o mayani min mbima ko mama maaya so maayi o ƴeftita joom suudu makko mi ala min ɗo tan mayde ala fat ma ha maaya anni siko mayi mi accirma ɗum eyyi joni tade enen foof en maayani eɗen guuri ko nde ñawande jiɗɗen safrude ñawande nde kay ko ni tan onon jiidi baba ana wawi so debbo makko tata on wuuri kono min kam komi sehil komi min mi koddi jogono ɗum tan lebbi jeenayyi walla ɗum ko men ɗum wona ɗum wona nden noon mbarodirat debbo o jawdi ma ndi hirsu min mbeɗa wawi waɗande hooram ten nodda koreji ma dewgal so humama mi nawama galle amen ɗo walla min ƴewta tomi paari mum min gonda toon so lebbi ɗiɗi yonnuti walla tati min kaɓa min
min ceere keɓta debbo nawdi tan waɗi taw kam hankkandin Lebbitte. wonno way min kam aɗa andi min mi jamfata ko ken sehlaɓe min kam aɗa andi minni no mi nawata tan mi min no min waɗi jam fot an nde ko ɗum adda noon habde Iya, andi kaɗa nde aɗa waɗa- wadde joom suudu makko hakkille anne kay baba wallahi an ko ɗum nde ko kalanɗami koko Arta woni wona- hen fof ko fenade joni he gokke kam haala ko heewi paɗima ay noddu mo ara sa noddi mo ara o ƴeewmo laɓɓitade ko noon eyi yo ƴeew si ana may hay labbi ɗum haɗa nde hon nawrata ɗum holo ana ronotami ni jiiɗa jetto haw yiɗami min kay aɗi min kay ala to woni o leeɗa an waɗa seeɗo rek yesam ngala ala nanda yesma en feewi miɗe santo mamadou demba an on ɗoyna an mbaɗa miɗe santo an barke rasul يا جوني موني حج لما يجي باب على كل نفس جاي كتل ما في تنفس mawtima noon ɓari wona kulli nabtin sa ميجي باب mawtima ari ساتايم تو كويا هنا نجي دون كوتو سيتاري تمام جاي تنو مامو دم فرو هيك أوبي billahi somi ƴeewan tan yenani baaba wallahi lakar paɗa والله billahi wallahi يا jibi تجيبي jibi yalto debbam jibi yaltin haala ma e ɗemgal am a yaltini a yaltini إيه هو تنجي سيرنا eyyi mbima beele yaltini kay مسافة ماتي a acci إيه hein إيه ya yaw gam sowo fettu immo jibi dara ko dara omo de soppama de billahi ɗum soppama tere ndi omo dara ommo taw makim soppuma kalɗa makim soppuma emma mawi toj ganduɗa wuuro ngo min jeyga o gallam an gonɗa ko bonde yummo ceerno jaafoɗa noon e dérangement e kono noon wonko ganduɗa minen diine so yiiɗa ɗum min jiɗata ɗum o noon ko neɗɗo amen ko sehilamen min ni hen banggue goto ko mawnan mbiyami kono wonko ganduɗa ene harmi tifagan a wawa serde debbo ma laaɓi tati dewgal ngal lumba mbiya yo rutto aɗa wonde mum ha ɗo joni wonko ganduɗa enen jibinɗen koye diine eɗen gandi ko diine haali eko diine wiyani ha tagui noon ɗum tagui min nodduma ɗo hen te minen wonɓe ɗo ɓe fof ko helifaɓe ɓole gonɗo ɗo machallah wonɓe ɗo ɓe fof ko helifaɓe wadde noon cergal ngal wat feere oɗo hoto galle jinnamu mum ɗum tagui nomin mbi min ƴettata décision mamoudou ƴettata mi ƴettata ko an min noddata kalanamoɗo gonga o nena ala goɗɗum ko ɓeyda men mboɗo sikki o ceerno jaafoɗa noon mi fotani yekkit konngol boma Wallahi. dow ma saabu ka neɗɗo tedduɗo ka neɗɗo allah kono ko haali ko so tawi ko tati ko jam dadoji mbiyete tati tiiɗ haali ɗeni yongo nayyi bo min kam minen jiidi baaba goto kono ko nannata jangga neɗɗo jaygol minen mondata hen wallahi wallahi gonga de onon noon ko onon joɗniɗo allah minen min joɗniɗo man daho ɗum onon mbaɗata men porté ballonamen wallahi eyi ceerno ko hamma telede haali ko gonga demba telede hen gotol mi tawama ngol mata ngol waɗi nayyi nayyi aha allahu subhanallah sabu billahi ñeɗ ndiyam darmi ñeɗama ndiyam lorda sa ñeɗima seerima debbo ñeɗi cergal yani eyyi te ko ɓuuri hamnade ko min kaali hen on ñande ko Allah dandi min somin ko koyɗamen dandi min somin dogani ko lahara min payi walla wona noon wallahi noon noon joni noon haala ka arti ha e ma hay so a tawaka negal humate aɗa andi ko sare wi min ne mbattami hen tan jaafoɗon noon e haala ka ceerno min mbattami hen tan ko ɓuurmi tawede oɗo kala nde o serani joom suudu makko o waram أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ceerno wallahi min keñiɗa ko neɗɗo السلام عليكم بجران تقل يتود الله يجولد النبي صلى الله عليه وسلم مثل من دندانgal ko jodi do ko andi Allah subhanahu wa ta'ala
kanko wi yen desodiri e nder men ngam resodirde nder men pour añde zunuba nder men ɗum waɗi o yen desodir gorko yo ras debbo jogo ɗum joggal moƴƴal yurmo ɗum kadi hormo ɗum totta ɗum teddungal fonde hakkude mum e mum ko noon Allah wi kono Allah wiyani ya ras debbo gadda ɗum nder galle aɗa torkina ɗum aɗa ƴetto aɗa fiya aɗa dampa aɗa fetta ɗum Allah wiyani noon ceergal noon ene daji kono Allah yiɗa wadde kay goppe Allah yiɗa kay on en potani ɗo ar heɗen ɗum kaala si Allah ceergal ngal yiɗa goɗi tattan seeri mi yami ha jokkimi dana ma ɗum waɗata ɗo ɗum Allah mo ɓuri yidde innama aadeji mo Allah ɓuri yidde woni mo joom suudu ma fawatma lorla fawma katum fawma fof ko mette e aduna muña ɗum on Allah ɓuri yidde ngam ɗum Allah yiɗama Mohamed Abdoul Khadir Jeylani onon fof gandi ɗum radiyallahu anhu won yimɓe ɓe ganda ene ñamanno walla ene guurano e barke makko kanko anda sababude joom suudu makko lorla ɗe e torla ɗe fawnomo ɗe ɗum addi kamɓen ene guura e barke makko joni noon a seeri joom suudu ma dewle tati e neɓere ɗe kam haalata on kam koye junubu gonɗa koye bakkat guronɗa dendagal ko gonɗon ɗon onon ɗiɗo koye bakkat guronɗa ɗum kam yon gandu joni noon dewgal taƴi taƴani so yi ha timmi dewle tati hankkadi natti dagade hakkude mon donc dagi dagaki noon ko debbam mi teŋi muɗin ɗo min haare tan hakkude neɗɗo den ɗum kono ngal harmani on mbawa ngal harm saabu on daknani ngal on kumana ngal kaale gonga kaale gonga mi haalanma ko Allah wi Allah wi rewi walla fodi hakkude julɗo e bandum ko gueɗe tati ɗum kam ko teddungal gongal hakkude ma e julɗo ma woni so julɗo hono ma sehil ma walla bande so wonani e gonga ya wattu ɗum e gonga ɗum ko haqqe dewɗe hakkude ma e nenɗo ma haqqe keddiɗo so wone jaam walla so wone musiba ya ar tentamo gonda e makko wadde noon tade wayi noon ceergal darima o natti namne ɗum beeli jaaɓi debbam ne yiɗimi e ɗum yiɗi mbi on ceergal on mbawa ngal ittu namdi mi jaɓi mi yomi seere gonga joni noon so waali ɗo hojom koye junubu gonɗa koye bakkat gonɗa gandam bagage mo komo hoto gandam bagage mo ya wurmo en nini ala non yo wal gallam ha weeta so weeti mi waɗama e oto ɗum ceerno Mamoudou yo war galle ma ha weeta ƴettu bagage mo ala ceerno pour mbasen lourdude yo adday bagage kon yo Fayt. galle ma an woni muskala fo fayt holon yaade bagage ma mbala gallam on pusi yaade bagage ma mbala gallam on pusi wuuro gallam mbalta hande sal jaɓi ko gallam mo walata ay adde bagage ma mbala gallam adde bagage ma mbala gallam hey pade kam mi ara pade kam mi ara ala yo jooɗo ala fammi ara ala yahata min paɗe ñandeno min jiyan hen ko laaɓi ɗo pade kam mi ala ara ala gofe o yawa ala an goppe kam mi ara ya Mamoudou accam ko Mamoudou accam ñandene ko barke rasulullahi ma kam wallahi wallahi accam asane hande galle mbalta hande ala hono wal galle aɗa holimo galle ceer ambor holimi galle gallam mo wala kay to wala bangoɗo sona gallam ano wala ko min ɗo kilif kosɗuma ko min ɗo ceerno ngo ar fawɗo bagage o jeeni wallahi yata min jaha billahi yata Ya, wallahi accam accam gacce kam badde muñiral ako noon ma leela eyi ako noon ko noon ek ni jago jongo tan ani ngoka les eyi wop joɗɗe wop moƴƴi hankkadi ni gasi onon de han tan